weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to mbaña to windinga to feralla to dabbe to dabbana to ñaabina to jawaldi to gurel cooga to hijaja to tampidaro to burguduna to atena to lewe to buubo awdi ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou diaba so to beelila gawdi wuuro nayyi ko on takkusan kadi juula ha to galle shérifa baboy to can kone ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ko accident musɗo waɗi e dow lawol tawi ko lawol bitogol lawol yakare woni route de l'espoir accident no waɗi ko 110 kilométre sara wuuro Boutele miita yimɓe tata wonnoɓe bis hay goto fiddani hen nafuru to leydi Sénégal ko cuumu kulɓinigo teska jamma hanki oto jeere witede jeere Okas de Touba kantinaji kewɗi cuumi hen ha gontidondi to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe diwti janguji ɗiɗi sebbitiɓe e nder falde ɓulli keesi to leydi Nigéria ko accident bis goto jollunoɗo sportif uji tawi ko athlète yanoɓe tournoi accident waɗi bis o waɗi accident e nder accident o noon waɗi nogas go neɗɗo wasɓe hen pittali men to leydi Côte d'Ivoire ko ardiɓe landaji lunda hewɓe mbaɗno erago kay ñalawma asata hanki o ɓe jubbini seppo molantego Allah tawi ko seppo jamyamiwo e nder Abidjan lamorgo leydi ndi hollirde mette mabɓe ko biriji mabɓe kaɗa jeeyede sumgoji tijjaɗi e lewru octobre e lewru août daratondu kedde afrique ma en jabbo musidɗo men sehli men Alassane Oumar Mbodj habaruji men jolam jaɓeri ma en jaaha to leydi Palestine to leydi Ukraine to leydi Royaume-Uni to leydi Iran jen ha to leydi Russie bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo addodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawala danawal kala gandu bindi laabaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah lobirimo gandal omo safara rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo safra ɓen wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe gorko cheyɗani kala gorko mo melga wuuro jinneji ne yawna ɓe wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkuji ɓalli musoji e koyɗe guloje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen wonduɓe prostate hay sinno prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonani opéré sa jokkodiri e makko joni mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji e wittoji makko omo yiiti leɗɗe ko fate safaruji wonduɓe estomac son jokkodiri e nder balle tati dendagal gueɗe kaɗanɗa ñamde e ɗe gueɗe kulnoɗa yarde mbatta ñamde certa hen ha laaɓa gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrana ɓen ustoraɓe gorago yaw yitade koye men jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji dendagal raffi mbawɗa wondude so tawi kay oɗon maldana ko balle tati mo ɓurodirta ɗum mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Samia galle makko ne hucciti ko étage ne huccite usine plâtre ceerno Amadou Tidiane Diallo sa yiiɗi jokkodirde e makko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 beɗen capanɗe nayyi e jeegom capanɗe jeenayyi e nayyi nogasi goho capanɗe jeenayyi e goho gorko mo melga wuuro jinneji numéro makko kadi leydi France WhatsApp one golla ha no hannirta ni mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi kono wiye Abdoulaye Diallo
numéro mum téléphone mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ngam hoybitande tawateɓe la polpalol dande maaɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Dagana e to Rosso Mauritanie kala ene tawi ɗon sehil makko ɓinene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe gorko ambo leeraɓe numéro mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu kommalaɗo huune kono ne wiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko. gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoullahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo goo lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi habruji mon e demgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba hono mbirno gardini kabruji men ko to leydi Mauritanie putoɗen to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoore jo gendi Mauritanie o yettima aseta hanki jam hakke aseta hanki o yettima toona to Medina noon to Madina tawi kadi nayumo toona kay tawi kadi nayumo toon kay toon to Medina ko juuroyade kay nayumo toon ko Medina kay ko yettade kay juulede juma Mouhamadou Rasoul sallllahu alayhi wa sallam ko adi kay komo ɓenna toon to suudu Kaaba tawi kadi ko yaade tigui waɗoyde hijjore makko kanko hoorejo leydi ndi noon nden avion makko juurima to bowallade diwoje ngal Prince Mohammed Ben Abdel Aziz o tawi toon ari jaɓɓade mum hono cukko
gouverneur diwano biyeteɗo Abdallah Muhsin Ben Nayef Ben Humayde wondude directeur protocole royal e nder diwana Midina biyeteɗo Ibrahima ibnu Abdallah Bari kanko Mohamed Cheikh Al Ghazwani horeji genndi o yahani toon goto mo yaadi toon e sete timmuɗo no feewi e nder ɓen tawi hen cuddide makko e tawi hen kadi nani Wulsoroga kañum woni ministre chargé du cabinet makko wondude e chef de protocole d'état makko ko kamɓe ɗo tigui woni ɓe o yaadi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen accident lawol musɗo waɗi e dow lawol biyetegol lawol yakare woni route de l'espoir ɗum ko aseta hanki jamma accident on waɗi ko bus transport noon kañum felɓodiri e camion tawi ko camion darinoɗo e dow lawol ɗum waɗi koto funnague Nouakchott sara boutel mitto ɓe mbiyata PK 110 ko ɗon tigui woni to accident o waɗi accident o noon e nder accident o waɗino ɗon sur place kay neɗɗo goto wasino hen fittani mum biso noon hewano yimɓe jolnoɓe mum ko yimɓe tato jolno e makko nden o waɗi accident tawi kadi accident o biso on naati tigui ko ha e less oɗon camion tawi ko darinoɗo e dow sara goudron ɗon noon mbiɗen neɗɗo goto wasi fittani mum ɗiɗo heddiɓe barmino hen barmanɗe musde no fewi ɗiɗo ɓe foof noon kañumen jalti aduna on paami tigui bila on ko yimɓe tato mbasi tato wonnoɓe bis kamɓe tato kala ɓe mbasi hen pittali mabɓe biso noon ummorino tigui koto wuuro witego tekoroba ne tawe sara mbutto e nder région de gorgol ko toon biso ummi noon o fano tigui ko Nouakchott ene teska noon e dow route de l'espoir woni lawol yakare ene heewi accident ji no fewi tawi kadi ko accident ji wargoji ha tengti noon kadi e oɗo saaha tawi ko saaha julde e kala saaha sofreɓe jahata tigui ko dogdu fakkinde no fewi kadi so jettima tan tampere ɗoygol kala kewi ko fiitude e lawol gam artude kay wadde course arande kilineɓe ɗum noon ene teska kewgol accident ji en mbaɗi erango noon faade sofreɓe e faade joom auto ji ɗi kala nde ɓe to tinnare e faade laamu ngu kadi nde contrôle ɓe to waɗede kay beele ɗiɗo accident ji ne usto e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Mohamed Ould Abdel Aziz mennoɗo wonde hoorejo gendi Mauritanie tawet heede oɗo saaha joni e nder kasoji Nouakchott o addama noon aseta hanki capantati e goho lewru dujal woni mai o addama to clinique biteɗo clinique Nasra tawateɗo e nder Nouakchott caggal kayinde o waɗi ko wiyete malaise walla nde heeɓi Moussalla o waɗi toon examen ji makko médicaux ji noon o ari toon noon koyemo warde noon komo arde policier ji kewɗi no fewi wondude dadiɓe wadɓe ɓe hinde force de sécurité ene ndenimo o ari kadi koye nder auto tawi ko auto mo hinde 4x4 toyata parado tawi on auto noon ko vitre tente woni tigui ko beɗade vitre uji mum ko tentaɗi hayso neɗɗo woni nder a yiyata ɗum kanko kinnoɓeɓe noon yimɓeɓe makko noon e yaadiɓe makko e yiɗɓe mo tinnoɓe kay mo foti arde oɗon killiga o tawi tigui to killig to ne gaari jaɓɓade mum hollidde succi men hollidde tigui ene gondi e makko e kala saaha teskama noon ɓattiɓeɓe noon kollide tigui kanko Mohamed Ould Abdel Aziz mo wonni tigui ɓuuri tampinde moɗo saaha joni ko ñiire tawi ko ñiire musore ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen douane halfinaɓe nden ka ekisala port mo Nouakchott ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti e nder lewru mai maydu hanki ndu ɓe jiiti médicament ji kewɗi tawi ko faux médicament walla contrebande ɗin médicament ji noon tawi ko cornanoɗi e nder marchandise uji tawateɗi e nder conteneur uji e to toon to kaggulade mo Nouakchott ɓe jiiti quantité kewɗe no fewi tawi kadi ɓe kolliri wonde tawi ko médicament ji ɗi ndewani lawol woni contrebande ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Hawa Traoré ko suka debbo kay ha majjunoɗo fodde ñalawma kuuɗo koreji mum ene donki andude holto heeri tawi kadi ko debbo desaɗo teskama noon kanko Hawa Touré biyeteɗo Hawa Traoré noon nde o yaltanno galle mabɓe nde o hollitno tigui o fayi ko tigui ko hôpital walla dispensaire waɗoyde contrôle makko ko fate e grossesse woni cowgol wondi caggal nde o yeehi noon o artani galle makko koreji ɗi noon juuti ko juuti jiyanimo guila joom galle makko ha e bandiraɓe kala noddi téléphone ngakko juuti ene donki hebdemo ɓoyani ɗum noon ko gorko goto ƴetti téléphone o noddi tawi koye téléphone makko noddi yummakko yummum debbo o hollirde kay wonde ko jaltude aduna goski makko ne tawe sifiniɓe nokku to legal netteka tawategal salam port mo Nouakchott ko ɗon tigui jinnaɓe mbawi jokkodirde laamu policier ji e koni koɓe faabu kala ɓe mbawi arde ɓe tawi ɗon goski ene huura tigui dara kila nden noon haalaluji kewɗi kay haalama e nder réseau sociaux ji hollirde tigui wonde ko biftaɗo o nawa waɗa violé caggal
ɗum fittanu makko itta hono no heewi waɗede kala saha sukaɓe rewɓe e nder leydi he police noon caggal nde autopsie waɗa woni tigui examen ji batteɗi e goski mayɗo nde waɗa police o noon holliri wonde kay ala foof trace wonde kay piyande walla gagnanɗe laaɓi jonde laaɓi tawa kay ɓandu he ɓe kolliri noon ko wiyete écosimose ne tawe tigui e front makko kono kadi ko hallirno kay ko koreji ɗi mbiyatno wonde ko cowiɗo walla ko cowiɗo ko police o noon holliri e nder enquête haydara ala ko ɓe kaali hen ɓe kalani hen so tawi ko cowiɗo walla ala so tawi o sowaki kono enquête o kam holliri wonde hay piyande hay gagnande wotere walla hay torlogol gotol ala ko tawa tigui e goski oɗon suka debbo biyetenoɗo Hawwa Traoré e nder réseaux sociaux ji noon yimɓe kala kolliri tigui wonde ko biftaɗo o nawa waɗa violé caggal ɗum kadi goski makko walla tigui wonki makko itta hoɗo no heewi waɗede e kala saaha e nder leydi he ha joni habaruji men ɗemgal pulara kabaruji men ɗemgal pular sen no mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal teskama tigui toon to Touba ko cuumu kulɓinnigu tawa tigui ede teska e nder jeere Okas de Touba cuumu ngu noon fuɗɗi ko sanga 1 heure jamma ko jamma hanki o ɓe kolliri noon kantinaji kewɗi no fewi e marchandise uji joddi mbawi sumdi hen ha jaadi e curki sapeur pompier en mbawi nottade hen ko ɓuuri yawde e yettade kono ɓe cippiri e cumu ngu no fewi ɗum kude yettare gay e nokkuji saabu kay taaɓe e taabi saabu kay taaɓe e kantinaji e kala saaha mbaɗaɗi e dow laabi ha laabi paaɗi no fewi yo gay e nokkuji camion ngaji walla citerne aji ɓen sapeur pompier en mbawata tigui yettade e ɗiɗon nokkuji teskama kadi e nder jeere Okas de branchement ji courant ko branchement ji kulɓiniɗi no fewi woni branchement ji neɗɗo welta foof ko ɗon ƴettirta courant mum eɗe miija noon ya taw wona ɗina branchement ji saabi ko fati kay e mas courant ha saabi nguɗo cumu e oɗo saaha joni noon losgoji nana udite hen beele ne ande kay holko saabi nguɗon cumu kamɓe ko nin koɓe faabu ngu noon mbiɗen cumu ngu fuɗɗi ko 1 heure du matin ɓe mbawi ñippude cumu ngu noon ko sanga 2 heures 47 minutes woni tigui waktu ene fawi 49 hojom eɓe cippira e cumu ngu ko nden tigui ɓe mbawi ñippude ngu police udditi hen losgoji mum ha joni koto Touba keddoɗen huɓere tawi ko huɓere de 3e étage wonnode mahede tawi ko derguinnode ɗeɗo balɗe toon to Touba bila kaya laamu ngu rokkirno bilan définitive wonde kay ko sappo e goho neɗɗo wasino hen fittanu mum wondude e barmuɓe jeeɗiɗo aseta hanki o noon sukaɓe fijannoɓe e nder on nokku e décombre huɓere yande nde e sukaɓe mbawi tigui teskade hen koyngal tawi ko koyngal innama AD ɗum noon ko aseta hanki 31 lewru aseta hanki o 31 lewru mai ko ɗum tigui woni ko sukaɓe jiiti nden police noon sapeur pompier en kala mbawi noddeden sapeur pompier noon mbawi tigui arde ɓe jalti kay ngal ɗon ɓe dufti ngal ɗon koyngal tawetenogal e nder décombre aset hanki o tawi ko yesso police e oɗo saaha joni noon namdal kay ko beele mayɓe 11 yitinoɓeɓe woli hen kay goto mo koyngal wondano e koyngal mum walla ala beele ngal ɗo koyngal jiitingal jomum kay heddaki e nder ɗiɗon décombre ko namdal kadi e oɗo saaha joni losgoji nana jokki hen ha joni habaruji men ɗemgal pular to leydi Sénégal ha joni keddoɗen e nder ladde nokku biteɗo Kermassar ko goski gorko goto yiita tigui tawa ene ɓoggol e dande mum ene welta e lekki o wondani e wonki makko o suwa taw andede noon hol kanko moni oɗo kay bartiɗo walla hol oɗo kay tawaɗo goski mum ne welta suwa taw andede hol kanko tana o noon waɗi koye nder tana noon waɗi koye ladde caggal waɗɗani gara routiére mo Kermassar gendarmerie noon e sapeur pompier en kala mbawi notitade hen ɗum waɗi ko alada hande subaka law koy ko ɗum wawi teskede ha joni koto leydi Sénégal kettoɗen to tufde tawi ko maayo welgo woni fleuve hakkude nokku biteɗo sandi ñeni e nokku biteɗo Sédhiou ko Allah faabi toon yimɓe aseta hanki o ko camion goto kay dimdunoɗo jamde tawi ko jamde mahitede ondude ciment kewɗo no fewi on camion kay e saaha tigui o wonno e jolne walla saaha tigui o jollono e nder bagam bag kay gam taccinde oɗon camion ko ɗon tigui camion wonno koye marche arrière o reegui noon o faya caggal dendagal caisse camion kala naati ndiyam heddi tan e dow bague ko hoore camion ɗum tan heddi e dow bago Allah wonde moƴƴo noon hay neɗɗo goto gañaki
fittaki hen hay neɗɗo goto kadi wasani hen fittade mum kono matériel kam kewɗo tilfima hen teskama kadi ɗum herguini ñalawma hanki ɗum herguini ɗon accident herguini tigui ya garta baggo e nder nde ɗon tufde ha joni ko leydi Sénégal keddonen Ousmane Sonko hoore jagoɗɗe gendi Sénégal o timmini kay jinlu makko ngu balɗe tati ɗaccon haqqi e nder Côte d'Ivoire o jodima toon noon e Alassane Dramani Ouattara hoorejo leydi Côte d'Ivoire e yoga ardiɓe laamu Côte d'Ivoire o jodima toon kadi e biyeteɗo Sidi Wulata Mauritanie najo mo Allah rokki e oɗo saaha joni gardigu boña biyeteɗo BAD woni Banque africaine de développement ko ɓuuri noon yiitinade e ko ɓuuri mantinade kadi e kay ko ɓuurata teskade kanko Ousmane Sonko e jillu makko to Côte d'Ivoire ko jaɓɓugal kay o jaɓɓa toon to Bakke aseta hanki o tawi kadi Bakke kañum woni wuuro ɗiɗaɓo woni deuxiéme ville to banggue mawnugol e nder leydi Côte d'Ivoire to jaɓɓa noon to jaɓɓa kaddi jaɓɓugal on noma toon kadi ko wiyete citoyen d'honneur wuuro Bakke ngo toon kadi ɓe tottimo kadi dendagal teddugal ɓe ñantimo ñarugal tawi ko ɓen Bakke naɓe ardiɓe Bakke ɓe ñarimo ngal ɗon ñarugal no kanko woni mawɗo wuuro Bakke nu caggal ɗum kadi ɓe dokkimo toktirgal symbolique ko fati wuuro Bakke ngam hollide kay wonde oɗo saaha joni kanko woni citoyen d'honneur ngoɗon wuuro witego Bakke aleɗa hande o noon kanko Ousmane Sonko ma ummo toon to leydi Côte d'Ivoire holto o yaɓanta koto Conakry kañum woni lamorgo Guinée Conakry so ummima Guinée Conakry kadi ma o yaɓan to wiyete Freetown kañum woni lamorgo leydi Sierra Leone tawi foof koye jillu jokkere ndem jillu ceelagal e jillu koddigal kadi jillu gollodiral hakkude ɗeɗo leyɗe e leydi Sénégal sen numima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen subaka aleta hande go lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyya état major général des armées ɓe leydi Mali Mali mbawi tigui ɓe kolliri wonde ɓe mbawi riwtude janguji ɗiɗi tawi ko janguji jihadiste en e nder camp uji militaire mo bulli keesi tawateɗi e nder région de Douentza jangu ngu noon waɗi ko sanga 5h30 woni sanga juulala salatu ɓe kolliri tigui wonde fama dartimaɓe kayno doole mum ponno tawi kadi alda e yurmede renfort noon tawi ko renfort dow woni armée de l'air e armée de terre kala wawi arde ko ɓuuri yawde e yaccade haaɓe mbawi riwtude ɓen kay jihadiste en ha mbawi yatirde ɓawo ɓe kolliri noon e oɗo saaha kay ɓe kolliri wonde dendagal diwan bulli keesi e falde nde kala woni falde mondoro foof e oɗo saaha joni woni ko sous surveillance renforcée fama kadi holliri wonde ɓe bombardi convoi tawi ko convoi jihadiste en wonnoɓe kay e dow motoji e dow autoji kewɗi no fewi état major holliri wonde situation e ɗo saaha joni e sous contrôle ɓe kolliri kadi koye limore mayɓe e barmuɓe hondude matériel ɓe bonni toon koye ɗum tigui ɓe goni ɓe kalani noon kamɓe fama so tawi ɓe barminnama walla ɓe barnama koni koɓe ɓe kolliri noon ko wawi wonde kala maɓe gartu ndirde bilan tawi ko bilan définitive o ɗon riposte moɓe mbaɗi ha joni ko leydi Mali keddoɗen gouvernement mo leydi Mali waɗi approuvé ɓe kawri ɓe ciifi tigui e nder jonde jagoɗe sakkitinde joɗade wonde kay eɓe aafa société walla mbiyen usine raffinerie tawi ko kanŋe woni raffinerie d'or e nder Bamako lamorgo leydi Mali on société noon moɓe aafat tawi kadi ɓe mbaddata ɗum partenariat koye laamu leydi Russie hay sinno kay ko ɓuuri hewde hen ko laamu leydi Mali jeeyi saabu laamu leydi Mali kañum marata 62% e nder paruji ɗi ko heddi ko noon woni ko leydi Russie wawata jogade kanko laamu ngu noon ɓe kolliri tigui woni yidde mabɓe kay e fandare mabɓe kay oɗo saaha joni ko wadde valorisé e nder leydi he or kay taw ko kanŋe ciggateɗo e nder leydi he saabu kay leydi Mali ko leydi mardi kanŋe no fewi kay kala saaha kanŋe o so ƴogama ɗon heewi nawede ko leyɗele goɗɗe yidde mabɓe noon e oɗo saaha joni kala kanŋe kay bawde yiitede nder leydi he taw valorisé ko nder leydi he ha ɗum tigui wawa jogade kanŋe o wawa jogade valeur mum ma ustu kadi wasam gollagu ma ɓeydu kadi ko banggue gartam faggudu leydi ndi ko ɗum waɗi fandare laamu transition ngu ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mali koto leydi Côte d'Ivoire paɗen to leydi Côte d'Ivoire noon ko lebbi joyyi tan keddi kay ko leydi ndi ne yaaha sumgoji mum tawi ko suɓade hoorejo leydi mabɓe opposition mo leydi Côte d'Ivoire noon ɓe jippima seeɗa hanki o nder booli Abidjan lamorgo leydi ndi wadde seppoji mabɓe hollirde
batte mabbe kay hollidde kadi be jaadani ko laamu ko kollidi wonde ko jaadani ko laamu ngu hadi dendangal biruji mabbe kay jeeyede e ben taw ko daftindiro be ngel dona kawgela be erima kadi dialogue taw ko dialogue politique nde yubbinte ko buri yawde e ko buri yaccade ko fedde wiitende non walla catala bitengal CAPCI woni tigi coalition pour une alternative pacifique kanyum wanno ngodan e rango fate ngodona seppo kadi yimbe hewbe mbawi tigi notitade e ngodona seppo tawi kadi ko seppo jamyemi yu taskam ujunnaaji yimbe mbawi tigi jippade e boli aseta hanki o e ndara Abidjan be kollide non so tawi dialogue politique wadani kay subgoji horejo leydi tijjadi kay e lewru octobre dum jograni wadde e ndara leydi hen ardibe landaji lunda hewbe non mbawi tigi notitade e tawtorede kay ngal don mo hoɓodiralla e godona seppo kabruji men demgal pulara seno mima tona to leydi to leydi Côte d'Ivoire ko to leydi Nigeria paadena to leydi Nigeria naɓe ne goyande ƴani wonande kay fadde temedere capande joyi e goo neɗɗo wasɓe pittali men tawi ko bilan sakketa ko fate inondation ngaji woni toɓoji kewɗi ndiyam jaaduɗe e yoolere jippitoɗe toon eɓe goƴƴa deƴƴani ndena sunare joni kadi ko bis tawi ko bis jollunoɗo des athlètes woni tigui sportif uji mabɓe yanoɓe tournoi tawi ko tournoi national e nder leydi he ko on bis waɗi accident e nder accident noon no gasi goo neɗɗo mbasi hen pittali mumen no gasi go neddo dum woni ko wasi hen pittali men dum ko aseta hanki o dum wadi be teskimi non sabi biso on accident on biso wonani felbundire biso walla ne felbundire auto goddo ala ko biso kay ko kanyum tan wojiti yani ha wadi tallo bir ene sikka non ko vitesse burtuno feyi wondude tampere chauffeur o sabu sobe ummito e to be payto fodde ujunere kilometre ko dum tigi sabi o don accident ene teska non kewgol accident taw ko accident jaddude warngoji e ndara leydi Nigeria sabu bilan tawi ko bilan officiel 2024 woni hitande mayne den teskam ujunnaji jeenayi e temedde joyi capande jeedidi accident dum wadi e ndara leydi he e ndar din accident ji non ujunnaji joyi e temedde nayi e nogas e go neddo mbasino hen pittali mumen khabruji men demgal pulara seno mima ton to leydi Nigeria ko khabruji men ke rabbida Afrika jabbodena ko musidde men Alassane Oumar Mbocca gorko mo sar ndogo Alassane Mbocca salminama jura en calmitima Ghali Abouba en calmini dendangal hettiyankoɓe Ayawu TV kawri men ɓurtentude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗorɗen ko leydi Burkina Faso to ndey jagorgal maɓe ngal ko fatte e ndenka wawi ko kankone yaltirde e deƴƴere ñande alka wi wonde ko bayinago waɗanno ko ñande alkamisare nogas jeenayyi lewru duuƴal ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi taw ko RFI waɗi ɗum taw kadi ko baɗal baɗangal tongal ko taw kadi ko ɓen noddirteɓe hono VDP woni taw ko volontaire pour la défense de la patrie ko jeni toon e nder wuuro to wiyete hono doori to goro gaji ene wandi ɓe mbi o kanko noon o wawi hunde bayyinago ngo kanko jagogal ngal wona hunde wonde no fewi o wi wonde ɓeɗon mbaɗani ngal ɗon tagata ko baɗal kadi ko wi ɗum noon ko takkere mawde no fewi e yidde kadi kono bonnude tawde ko leydi kono Burkina Faso Côte d'Ivoire to nde ene wayno ko moɓodiral wonande kay ɓen tawde ko landaji mbawi kadi kono fottude ñande asatare capantare goo lewru duuƴal ujunnaji ɗe nogas e joyyi toon to place mo noddirta hono fikka yo to yo Pugu ene wayno kadi koye yewɓe e yimɓe mbawi kadi arde kadi ko tawtorede toon e ƴettude wonde en tawde ko konngudi ɓen ardiɓe landaji ɗum noon ene wayno de ko taw kadi koye nder moɓodiral tawde ko jaam yamal woni ɗum noon koɓe mbawi wadde toon e wiide wonde kay aɓe mbawa kadi kamɓene wadde erade wadde kay kono dialogue taw kadi ko politique wonande kay toon e nder leydi ndi taw ko wonande kadi wiide wonde maɓe mbawa waɗ ɗum kadi hayso ko tawi ko télévision mabɓe e mbaɗa kadi taw kadi ko wooriji mabɓe ɗum noon e tawre ko kala ko wiyete wonde tawre ko e nder
taw kadi ko surprise mawɗo no feewi wonande kadi wonno ɓeeɗon tawtoraɓe wonde ɗum ɗon eko haalata on ko wonande kadi hono Tidiani hono Thiam kadi ko kanko woni gardiɗo tawde ko landa PDCI ene wandi kadi ko goɗɗo kadi e caggal leydi ma won kadi ɗo lebbi hono ɗiɗi toon to ene wayno dey ko caggal Côte d'Ivoire jaɓanten ko toon to leydi Guinée Conakry ene wayno toonne ene wayno dey ko ɓen wonande kay autorité ji hono gueɗe ɗi caggal kay ndeɓe guetti wonande kay tawde ko licence uji ɓen joom kaalirɗe en ɓe mbi wonde kadi ɗoftaki tawde ko yamirore tawde ko leydi ndi ɗum noon ene wayno dey ko ɗum ɗon woni ma won radio ji jeegom wondete kon télévision ngaji ɗum noon ko e nder leydi ndi ɓe mbawi kadi keftude ɗum ɓe mbi wonde kañumen ɓen mbawa kadi bayyinde e nder kalɗe mumen ene wayde ko joni woni hitande koɓe guetti koɓe kadi ɓen haalde ko wonde hono ɓeɗo noon tawde ko mettere no fewi wonande kay ɓen jaydiyankoɓe wonɓe toon ene wayno dey koɓe mbi wonde ko ɓeɗon koko guitta kalirɗe ko wona hunde fewde no fewi ɗum noon kadi juuti no fewi alay saago kadi ɓe mbawa kadi on artude hen gam kay ɓen mbawa kadi continue kay golle mumen Nigéria toon de ko ɓuuri soldaji 3 ɗum noon ene wayno de woni jaggama toon ɗum noon ko taw kadi ko hen guila ñande alarbaɗe nogas e jettati lewru duuƴal ujunaji ɗen nogas e joyyi ɓen noon ko takkaɓe wonde kay ene mbaɗa gueɗe kamɓene wadde ko fate ko trafic ko nande arme tan kaɓirɗe kamɓene aɓe namana taw ko ɗen groupe aji taw ko noddi technologie citoyen ɗum noon ɓe mbi wonde ɓeɗo kaymen kadi ko jamfiɓe taw kadi ko leydi ndi ɗum noon guila kay nder août ujunaji ɗen nogas e nayyi ɗum noon ko haareji goni toon ɗum noon tawde ko kadi gueɗe famtodede mbatte toon ene wayno kamɓe ɓe jiiɗi ko haɓade ɓeɗon so wonti kadi ɓeɗo kadi ene mballa kadi kono ɓeɗon alay saago kamɓene ɓe mbawa kadi kono jaggude ɓen ɓe dewna ɗumen ono lawol nde tawno wonde leydi ndi alay saago deƴƴal e kisal duumoye e mayri Ghali Abouba ko ɗum dey tonguɗon e dogre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Saloum Dogo yo jaam jogomi jogomon golle maane laati ɗum tagi anduɓe ceedima golle maɗa e balle ma ɓiɓe Afrique naaɓe ceedima aɗa laaɓire ɓe golle ma jarama makam kutirma Baba Saydou Racine Ba ka lewru ala fayore mojo nene kumbakan gimmo wona yeruba kijibini weltini wemnani sammoɓe tan yo jibinani ɓuraɗo jibinani welta ko yoodi ala daranam mbiye kar machallah golle ma jooɗi peewi Yaya Ndiaye golle ma jooɗi peewi makam mbawi kuttira Alassane Oumar Mbodj ko anoddi kabaruji men e nder dongre Afrique kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Palestine puɗoɗen Israël waɗi no heewi wadde kala saaha so wadde bombardement ji mum e nder Gaza alata hande o noon koninkoɓe ɓe kay ɓe Israël ɓe joori bomboje mabɓe e pettoje mabɓe koto nokku bi wuuro witego Rafa noon ko wuuro tawtego kay e nder Gaza sara kadi to ɓe bombardi ɗo noon ɓe bombarddi kay koye waɗɗani to nokku tawi kadi ko to balle feccete ko balle nguura Palestine nguura feccete tawi kadi ko ONG biteɗo GHF woni tigi fondation humanitaire de Gaza kañum feccanno kana nguura on fondation walla mbiyen on ONG noon tambi ɗum ko koni ko laamu leydi Israël wondude dowlaji denduɗe Amérique ko ɗon tigi koye sara ɗon bombo o wedda fodde 51 neɗɗo mbasi hen
pittali men waɗi kadi yimɓe barmuɓe hen hewɓe no feewi koto leydi Ukraine paaɗen laamu leydi Ukraine holliri tigui wonde sappo e ɗiɗo militaire mbasi pittali men leltuji men mbasi pittali men e bombardement leydi Russie waɗi e mabɓe ko militaire uji mabɓe noon wonnoɓe entraînement ko ɓen tigui toɓɓa ɗum waɗi noon mbiɗen sappo e ɗiɗi militaire wasɓe hen pittali men kene ɓuura capanɗe jeegom militaire wonɓe mbawi barmude hen ɗum ko alata hande o kadi ko misila ayna e mabɓe ha joni koto leydi Ukraine keddoɗen Zelensky kañum woni hoore leydi Ukraine o holliri tigui wonde mawnildu altine janggo o ɗiɗi lewru juin mawnildu délégation woni sete timmude to Istanbul to leydi Turquie tawi ko yahoɓe kay tawtoriyede e joddoyade e délégation mo leydi Russie ko fate kaldigayel kay beele jaam ene arta e hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi koto Royaume-Uni paaɗen laamu leydi Royaume-Uni ɓe kolliri tigui wonde aseta hanki o ujunere temedere neɗɗo tawi ko migra naati nder leydi mabɓe tawi ko arɓe kay embarcation ngaji tokosi koto leydi Iran paaɗen leydi Iran heeɓi tigui bombardement tawi ko bombardement umoriɗo e koninkoɓe Israël to wuuro witego Arnouna noon tawe to banggue worgo leydi ndi neɗɗo goto wasi hen fittade mum koto leydi Russie dirten kabaruji men to banggue worgo ɓaɗo hirnangue leydi Russie ko pomuji ɗiɗi tawi kadi ko pomuji ɗiɗi molanteɗi Allah kañumen tigui petti toon ɗi noon pomuji petti ɗi jani ɗi dirguiti e leydi ha ɗum saabima noon ɗum waɗi ɗum ko aseta hanki o ɗum waɗi aseta hanki ko ɗum waɗi asa jamma aseta hanki ne wiyata alata hande go lewru juin ɗum waɗi ko sara kerol hakkude leydi Ukraine e leydi Russie ɗum saabima noon ha terengaji mbaɗi hen accident woni ko jawite déraillement e nder déraillement noon accident e nder déraillement terrain goto waɗi yimɓe jeeɗiɗo wasɓe hen pittali men fodde capanɗe jeegom woɗɓe mbarimi hen enquête ne noon nana jokki hen kono laamu leydi Russie ene joofi feɗenu kay wonde ko bomboje kañumen tufuno explosive kañum mbaɗno e pomuji ɗi ha ɗin pomuji mbawi fettude ɗum saabi ɗiɗon accident ji musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Khali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue net e ɓosoje ko min yimen sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumara Mbocco ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on